bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam noon calminirɗen khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aado nde tawno ko ngolɗo waɗi laawol temedere e capanɗe 5 e jeenayyi eɗen mbaɗa oɗo émission biyeteɗo hol mbowni an noon calminirɗen ardiɓe ne galle he tuggude baba abou habsat ha yetti dawoudou gueddaɗo ko noon baba hammate en tata leyla en mawɗo filmoɓe ali thiam calminat ɗon abou ba e djibi dieng hande eɗen bismi sukoɗo batte duuɓi kono noon ko mawɗo ɗo batte hakkille o woni Moussa Ndiaye lollirɗo PARRAIN e nder weeyoji walla mbiyen karalle kese ɗe ko on woni koɗo men e tonggode 159 ko eɗen mbaɗa oɗo émission en mbatta so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV assalamu aleykum. Waleykum salam bammode mi salmini leñol ngol mi salmini fuutankoɓe kadi ko weltare no feewi arde hande waddude ma oɗo émission koko ɓooyi fodede mais ko hande Allah hoddiri donc a weltanama no feewi. ɗum noon en mbatta joni joni walla mbiyen ko beele emin mbawi andude hol gonɗo Moussa Ndiaye. eyyi Moussa Ndiaye ko jeune fuutanke comme no enen foof ni jiɗɗo leñol ngol kadi mo ganduɗa wonko leñol ngol jarani ɗum hande ko ɓuuri hewde andimi koye réseaux sociaux ji walla goɗɗum e goɗɗum mais Moussa Ndiaye ko jeune fuutanke jeeyaɗo to Ɓokki Diawe eyyi ko on woni Moussa Ndiaye. beele a meeɗi nadde alqouranil karim walla école? Effectivement mi jangi Qouran mi jangi école kadi machallah wonko guittumi ɗon ha heewini kay. Qouran a est ce que a woɗɗoyi? Effectivement mi jangi a dakande safan ɗon gaccimi Qouran. Djibi Dieng mbaɗannima ɗum nin noon école ni? Bon école mi yeehi jusqu'au niveau de 4e aussi mi jangi ha collège après goppumi jangde. holko addanma accude jangde no wayi welde ni? non aɗa andi on saaru tan cuwaw ngu ne heewi doole kadi à l'époque nden ko neɗɗo goɗɗo gonnomi o fet neɗɗo goɗɗo gonnomi cukaw ngu ene wonde inde nde e fof donc parfois ɓurtere doole ha ɗesno rewde seeɗa kadi ha powa ɗum banggue non min komi dewɗo tan min komi bondude noon Allah waɗi guiɗomi cuuɗe ɗum noon Allah waɗi tan aɗani kadi ko mamam nehimi bon ko welno ham fo mi waɗatno dal après jangde nde mbanmi ɗum négligé continuer affaire pijirloji tan affaire kecce ha jangde nde yaari noon finalement ni komi mbaɗaɗo exclu à l' école. holko addi exclu à école ko holko saamino ɗum beele ko teskede tan ko soko kewɗo dille walla holko adduno ɗum walla ko a waɗanno redoublé rek aɗa rutto? Non pas redoublé même j'étais un très bon élève mais à l'époque minen nde min jeehi collège ko minen on est les premiers à avoir intégré l'école collège de Ɓokki Diawe nde udditede ko hirande uddirne min ko nden hirande jamiron donc on était jeune à l'époque kadi aɗa andi sa yi collège a gandinatti wonde primaire a fiyata he a watta haydara safi min mbaɗa grève safani min mbaɗa grève après inɗa men jalti wona min tan mboɗo wonduno e seeɗaɓam woɗɓe mais ko minen ɓurno tan feñde hen donc hankkadi avec le temps kala ko waɗa wiye o kamɓe somin tawa fof ko minen mbaɗi donc ko ɗum tan. beele emin mbawi andude holko adi wonde meccal ma? non mi ala meccal au fait parce que nde goppumi est ce que yimɓe ma jaab ɗum sa wi ala meccal? non andi pour min meccal wona tan jogade ligguey mecce mo jannguɗa aɗa wawi ɗum fof koye haqqille woni hay ɗum ko meccal eyyi ko haqqille liggoto quoi andi wona jangde walla meccal tahata neɗɗo wonde walla wawata sernude ko moƴƴi e ko moƴƴani pour min so neɗɗo wiyama ko intellectuel tan hay ɗemgal ngal jibineɗa ngal hay sa meeɗa janngude école a meeɗa wadde haydara neɗɗo ne wawi wonde intellectuel e ɗemgal mum ngal muyni neɗɗo ene wawi hutorade ɗemgal mum ngal muyni ha waɗa hen meccal par ce que hande en jii eɗen jogui yimɓe machallah a nanta ni ne kaala konngol gongol ko wona PULAAR
te hande ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma heftinaɓe e nder ngol ɗo leñol ɓe batti ɗum meccal mais min kam franchement mi wona cordonnier mi wona soudeur mi wona haydara jirɓe am ni min tan woɓe meccal hooram joni somin paami ka intellectuel mo ganduɗa kutortoɗo hakkille mum mais e nder kutorta ko beele emin mbawi andude tan holko dawanta aɗa fina aɗa dawa hen eyyi aɗa andi neɗɗo won finoɓe soɓe pini ɓe dawata koye bureau ji ɓe so pini dawata ko comme no mani gara wadde émission minen somin pini il faut min mbaɗa assuré onon finoɓe dawon ƴeewoyon ko dañɗon ɓe rawɗon wona e jaam anda sa famino kalantumami to min ko ɗum woni liggeyam kala pinɗo dawitali yo wone jaam ha arta kono wadde joni jaɓanten tan ko karalle kese ɗe min ji aɗa naati hen holno natirɗa hen wadde hay ɗum ko meccalde a wiyanno min tan ɗum non Facebook TikTok YouTube non min wona tiktoker aɗa andi il faut savoir différencier les choses enen hande haal pulareɓe a yiyat temedere neɗɗo jogoɗo compte o waɗa 100 000 200 000 abonné jomum wima min komi influenceur aɗa andi wonde tiktoker e wonde influenceur e wonde on youtubeur c'est diamétralement opposé jiidani non jiidani on influenceur ko neɗɗo mo ganduɗa hande omo wawi tawde bammudi e ɗum o ittuma e ko gonɗa o adduma e kanko ko woni ko walla o ittuma ko gonɗa e dow mum ko o wattuma e kanko ko woni e dow mum ko ɗum woni wonde influenceur neɗɗo mo ganduɗa hande so fini bammudi ɓornima oɗo wutte danejo minen fof min ɓorno wutte danejo bammudi yaltin ɗo konngol min deftay konngol ngol bammudi ara taw min e domaine goɗɗo itta min on domaine artira min e domaine goɗɗo mo woni o taw ko comme no musique aji waɗoɓe musicien Sénégal min jaltinano ɓe yuusa cahogun e naggam e naggam jiya yimɓe fof ndewa hen mbatta ɗum am comme hande mi sitanma ko neɗɗo goto comme hande ko nande Wally Seck woto ko yaltinɗo tan yimɓe fof ndewa hen c'est ça influencer les gens mais influence positif woni tawa yimɓe enen goni eko fewani walla enen goni e domaine moƴƴani walla enen jaayi yago ngo fewani an e haqqillantagal hoore ma ganda ɓe toppay to ala ndiyam ƴeewa funtodirde mabɓe artirde mabɓe ha peewa eyyi ɗon mboɗo waɗa cité neɗɗo men goto kadi ko dariɗo no fewi woni Big Baba au niveau de Nouakchott en calmini Big Baba min so wiyama holgonɗo influenceur mbiyatmi ko Big Baba woni influenceur e ko holli min jiimi mi heddi ɓe ko juste des divertissement TikTok noon min mi wona tiktoker min komi élément fidèle Kalidou Wague min mi wona goɗɗum kadi ka bawi falmo tan kala ko yiɗi mboɗo yiɗi kala ko yiɗi mais joni jaɓanten joni en ɓosata e namde men PARRAIN o holko addi ɗum PARRAIN ko Moussa Ndiaye tan PARRAIN non PARRAIN aɗa andi min je suis une personne to jeeraɗo mboɗo waɗa suivre trop les documentaires walla les aléas de la vie et tout donc PARRAIN ko série goto jeeɓannomi des narcotrafiquants comme hande mbaɗa waɗanma cité les Carlos Ledeya en Armando Cario Fuente en peut être ɓena andaɓe mais c'était des kayidi ko yimɓe hulɓiniɓe gonno quoi donc kamɓe jeyno statut du PARRAIN donc ko yimɓe ɓe ganduɗa kala ko firanoɓe pirta kadi kala koɓe tawa soɓe gari koma watte donc mbanmi inspiré inde PARRAIN nde won leader goto politique mbiyatnomi noon mbaɗa min mbawi andudemo ko leader am politique wonno Adan Aliou Seyni Kane min wiyatnomo le PARRAIN par ce que minen liggottono politiquement mais bon nde min jeeyi ha min natti wawde liggodirde e tout paame yaade nawrumi indam an adduno indema tan nawa paame yaade nawrumi indam koni yeey hande wonɓe weeyo réseaux sociaux TikTok Facebook ƴettoje ne keewi hen gaybodiral ne heewi hen cuutodiral ne heewi hen jaabodiral ngal emin jeeya saaha fof aɗa jaabodire holko waɗi ɗum aɗa andi min personnellement banggue men pulaku mboɗo wawi wiide je suis le premier à avoir darade internet ne ƴetto premier vidéo mo mbannomi waɗi viral ha tawi yimɓe fof gandimi wonto mbiyami goudron kesso pul dajiraɗo e paquet avec le temps ko wontinmi somi waɗi vidéo ji mboɗo ƴetto mais ko bonnanimi ko
somi haal ko dañmi ko fof e aduna ƴettoje ɗeɗon koɗe bonnanimi ko ɗe mbawata ɗum remplacé nene min jiyatno contraire wiyannoɓe ko ƴettoto ko ne weeli min eyyi aɗa andi won wiyannoɓe ko ƴettoto noon weeli min kono kadi deke contraire o emin gandi ƴettore ɗum ñinen ko ɓuuri samorde kudde eyyo joni mino aduna fof so hettino banggue ene wiya ƴettoje jam ɗe ne beeli min ƴettoje ɗeɗon perdini kam neɗɗo goto mo ganduɗa aduna fof kañum ɓurno tidde donc hande somi yi yimɓeɓe ɗe gona e réseau par ce que min kam mi wawa ñawde e goto par ce que mi ƴettornoɗo gonnomi mais mboɗo andi ala sens par ce que yimɓeɓe kalda e mabɓe haala taw ko haala posique ɓe mbanma comprendre c'est 1000 fois mieux ƴettoje hedoro noon hande sa yi ƴettoje ɗi keewi jennoro heewi peut être o yaltat woda ko mbiɗa neɗɗo jomum ronko jogade ɓerde no muñiri ɗum surtout dans les commentaires kadi min mboɗo nangi ɗum ko toñangue neɗɗo waɗa vidéo mum innanima inniranima ko haali ko concernanima sah jaaha e commentaire mum ƴettoɗa ɗum walla jenna ɗum walla mbiya ɗum konngol jomum ara supto commentaire uji fof taw commentaire uji moƴƴi goto ƴeewa commentaire goto bonɗo o jabto donc il faut que jognen on esprit de dépassement hande ala ko mbawɗa wadde ɗo ha taha yimɓe fof mbima ok pourtant eɗen jogui yimɓe nana e tiktok ko nandi hande fayol ba en e kala nde jeeɓɗa tiktok mabɓe ko fierté ko weltare e pulaku et tant d' autres noon peut être ko inde makko ɗam mbanmi suive men heewi mais ƴettoje ɗe e jennoro e foof kadi ko hen jeeya par ce que réseaux sociaux ɗi fof waɗi kono politique ni kala ko jiiɗa hen ko hen jeeya kono kadi wonko natti en eɗen jiyatno ɗum hoddiɓe men woni kawuji jaltoji kaari ɓortema ɓe jaafo e konngol ngol hana jibina noon ni kawuji jaltoɗi hay enen ɗum watti nadde men beela wona ɗum foyani yeeso de eyyi aɗa andi aduna ene weeli ha maayi kadi min je suis très très mal placé pour juge de qui que ce soit parce que mboɗo andi je suis pas parfait mais kadi ko influence o tan heewi doole kadi la plupart sa ƴeewi kala baɗɗo ɗum ko cukaku tan naworta ɗum walla peut être jiiya neɗɗo jiiɗamo walla o yinma ha woda no jettude ɗon peut être jogoɗa hoolare ƴettude engagement ji wadde ɗeɗon gueɗe walla goɗɗum mais min de personnellement mi yadani ɗum sa yi cuuɗi mbaɗama hande dohano ni layef o joni mbayi musde ni hay woppude ɗum weeɓani waji ɓe mbiyata ni fijirde woppude ɗum weeɓani ɓe mbima taw fuɗɗoto koye mbeɗa yinma aɗa yiɗimi eɗen mbaɗa appel vidéo eɗen kalda mbeɗa holluma aɗa hollemi est ce que wona toon woni base fondement gueɗe ɗe poof dal gommi natten wondude ceerte tan gayminade sa wawa wade nomin mbayni hirtoɗa lelɗa ɗanɗa est ce que aɗa hirto lelɗa ɗanɗa wallahi Allah kala kaɗa waɗa yo woni suturu neɗɗo ne wawi ñamde tewa a harata um walaɗi ƴee ɗo kala mo jiiɗa wonko woni e dow mum mais aduna kala ko ala suturo moƴƴani aɗa andi mboɗo yiya certaine yimɓe woni guiƴiraɓe noon walla soit rewɓe gonda ɗo e debbo walla wonda e gorko ara mine kaari amin guurda mine kaari kay min mbaɗi ɗum mine kaari min gondi ɗum il faut mbaɗa sorale onon hay so tawi hakkude mon waɗani caɗele hannde à l' avenir mo desde walla mo desdoyi janngo heure ara hakkude suka mon imaɗa wona yumma kaari woppu walla waɗana bamma kaari woppu ko ni wano donc là il faut mo jiiɗa fof nani hen hannde ne famɗi bon e sur le terme kala mo jiiɗa won ko woni dow mum mais yo yaade suturu sa wawade nomin mbayni kay kirtuɗa lelɗa ɗanɗa jeyna jaam kadi min suis contre ko neɗɗo ɓoronto gorko walla gorko ɓoronto debbo aɗa neldu ɗum terɗe ma e nelduma terɗe mum min suis pas d' accord par ce que so feeñi wona an tan goto waɗata affecté ta une famille aɗa jogui des amis aɗa jogui yiɗɓe ma aɗa jogui wasortoɓe ma mais bon so neɗɗo waɗi hunde gotol eɗen mbawi wiide ko erreur est ce que wona worɓe waɓen mum wonde gentleman uji les gentlemen ɓe pontiraɓe haalisaji ɗi aussi no aɗa andi l' argent n'est rien le respect c'est tout aduna hayso tawi neɗɗo hokkima milliard koko gasata
so tawi ko gonmi jantal men hannde ko fof dans 15 ans 20 ans tawat mi change wonti neɗɗo goɗɗo donc neɗɗo ƴewata koko gasata o nangtuɗa hen mais ko gasata ko oto tahe wadde ko ganduɗa janggo aɗa nimsa hen neɗɗo saɗa yiɗamo yidmo sans savoir pourquoi tu aimes la personne parce que neɗɗo sa yiɗimo tan te a anda ko tahi jiɗɗamo ma taha nangga e makko juuɗe temedere parce que tous les jours kala ko jiiruɗamo ma ɓeydo weldema e makko taha nanggamo donc a andude holto waɗi siti mais so tawi hande jiɗirɗa paare ko batte ko jontaɗo walla paare ko joɗɗo walla paare ne jogui kalis walla paare ala haydara ɗum foof c'est des aléas de la vie koko gasata ha laaɓa donc min aussi j'interpelle les hommes worɓe ɓe ko worɓe noon woni rewɓe c'est pas très important de ɓorade aɗa filme hoore ma walla aɗa nelde gorko walla nelde debbo ça n'a aucun sens so tawi jomum woni ko Europe sen wawi tedde billet ara yo ar so tawi woni ko Dakar ne wawi yaade Fouta yo taw ko Fouta woni ne wawi ara Dakar yo ar son gari suturo ina moƴƴi quoi suturo ina moƴƴi effectivement heddoro noon kadi neɗɗo a wawa wonde réseaux sociaux mbaɗa fës mbaɗa hunde famɗa wawa wonde kala ko mbaɗɗa koko mawnata ɓaade koye réseaux sociaux gonɗa déjà ujunere neɗɗo nanduma ujunnaji ɗiɗi neɗɗo nanduma famɗani beele aɗa jooɗo an emin jiya ɗo waɗa vidéo joɗɗa ha ɓooy tan goto e yontaɓe nodduma paane min mbaɗa yiɗi mbannami vidéo oui la plupart temps ene waɗa mais aɗa andi neɗɗo ma woodata tawa neɗɗo il faut woodata taweɗa ceernam ceerno Aliou Ka wiyata aduna ko barme ko welata hen ko an waɗanta hoore ma ko mettata ko waɗi ko an waɗata en calminima namdal makko nan ara Aliou Mbaye Aliou ka pullo ceerno Aliou ko Allah waddi min ko cehilagal tingal woni ɗon korsa mawɗo woni ɗon la plupart heewi noddudemi ni ko banggue seremɓe ko ɓuuri hewde ko waɗnam vidéo paare eyyi mboɗo yiɗi jokkodiren walla mboɗo yiɗi jontaɗo mbaɗa ɗum mboɗo yiɗi mbaɗa ɗum mboɗo yiɗi mbaɗa ɗum mais ce qu'ils n'ont pas compris ko min vidéo ji mbannami ceerno Aliou ɗi mi waɗirani ɗum par ceerno Aliou no yoɓimi ceerno Aliou kadi wiyani mi wat ɗum par ce que Aliou nde min gandodirta taw mboɗo wawi wide kala ko yiilorno e aduna o dañi taw kaaliss o yiilorno o dañi taw ko inde omo jogui mais peut être neɗɗo son gondiran wodata ko gaddanɗa ɗum woda ko addanma kay woni mbaɗowo Dakar Nouakchott Dakar Paris Dakar Amérique wallahi Allah gorko pullo boɗejo joom condi haalore ndi Aliou Mbaye Aliou yagga sammo kondu sadna on condi mum wona leɗɗe jaabi wona leɗɗe murtoɗe walla mbiya mbaari ko hammo sampili amo joomum ɓen gueɗe mi yanani yasin noon aɗa gorko pullo saɗa haala haala mum tan mi sofat quoi est ce que en calmini ceerno Aliou Mbaye Aliou ko neɗɗo moƴƴo kadi ko Allah waddi min ko Allah waddi min ko neɗɗo mo ganduɗa ene yiiɗi leñol ngol ene yiiɗi yimɓe pop kadi neɗɗo mo wondi fof mo yiiɗi wona est ce que parce que biyoma ya looto yiiɗi ko laaɓa parfois min omo wonno waɗi tan mi gëdda tan walla wonko haalata tan peut être mboɗo wawi yiide hooram sirlo ku e konngol ngol haali ngol mais somi jottima tan mboɗo andi ko haali ko o haali koye nafam mais o haaldani ɓuuri batte makko kanko kadi wona kalis woni hakkude amen wona vidéo ji woni hakkude amen non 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 Aliou woni hakkude amen tan ko yidde est ce que ene yiɗimi en calmini Aliou no fewi kanko e Saydou en Mbaye Adama en machallah vraiment ko ɗon mbatten morlal jiiri tan jawten e hakkude ma e baafal walla min Khalilou Wagué premier magistrat de la commune de Bokki Diawé maire de la commune de Bokki Diawé honorable député à l'Assemblée nationale sa naari Kongo nanaɓe mbiyamo zadida ne wonno so addani toon boori boori ñameta e toon mbiɗa ko wallahi barki Allah Wagué min calminima o noon bisimilla haal hakka ɗum kam mbaɗi nder yeeso kaali en mi ɗum sa naati to gammi ɗo sa namdi moma yiremo Guinée ko noon Pointe Noire ko noon ɗo e Sénégal ko noon gorko moƴƴo gorko julɗo est ce que wona moƴƴuɗa e ma tan an non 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 min a yiɗi kam oto a yiɗi kam galle Dakar wona on terme min ko Wagué wannimi ko ɓuuri kalis c'est que nak ko parfois yimɓe pamata aɗa jooɗo parfois yimɓe gona wi non an aɗa wonde Wagué ko milliardaire a ala ɗum wannanima ɗum wannanima ɗum non ils n'ont pas compris min ko Wagué wannimi ko ɓuuri kalis ko holɗum aɗa andi bamodi min avant yimɓe ganduɓe réseaux sociaux wonno mbanomi de
ah ɗum min jiɗi andu ɗo laaɓa ɗo woni holmbo woni an ɗo laaɓata jibi je nan caggal e abouba somi texirima nden mi wayata ɓoki jawe sa fo mi yahan toon mais somi ari no ɓoki jawe ɓe mbiyata mboɗo arti kadi mboɗo arti kadi neɗo arti kadi kana ko wiyete noon walla parfois konngudi ganduɗa hoore ma ça faisait mal très très mal même mais ko min gollino ɗum aussi ɓe cukagu non wona cukagu ni hande min so neɗɗo wiyam komi cukalel tan ƴettimama minom awa daraji darde joguimi ɗe jogoɗa haqqille joguimo mbiɗa ka cukalel mais waɗatno belenteje fittanam gueɗe ɗe ganduɗa neɗɗo fota miijata hay wadde ɗum mais bon alhamdulillahi kam mi meeɗa wonde sahe sam jawinde yamma en walla yarde sangara en walla goɗɗum meeɗa wonde sahe sam mais komi neɗɗo bonnoɗo dengge gonnomi mais min wague tawimi tan koye nder woyndu weddiyam ɓoggol safi mi yaltinimi est ce que won hakkude mon no tiiɗi donc somi haalnima ko wague waɗni min wague ko wague wattimi neɗɗo ha mi haalante ha wallahi allah min sa eɗen joddo hande eɗen kalde eɗen mbaɗa won certain affaire uji c'est parce que hande mboɗo doga gueɗe kewɗe won komi yiiɗa wadde janggo nantanami PARRAIN waɗi ɗum walla MOUSSA waɗi ɗum par ce que mboɗo andi ça va l'affecté ça va le faire très mal donc mi yiiɗa wadde haydara ko ganduɗa hoorema janggo e jaam mo hutoro ham ɗum mais avant mboɗo wonde makko wonno mbanomi mbimen ko waɗnimi ko ɓuuri kalis par ce que hande jiiɗam fof teddina kam sa yi kam a hormoromi par ce que mi hollatama affaire ñakkude fayida kan taɗa yawo kam a haali haala ko fof o tawma koye woyndu o yaltinma jaɓanten tan joni wona farademi hojomaji min ɓe kolleti en goɗɗoyi jaɓanten ko hakkude ma e maître Moussa Bocar Thiam ɓe fof ko yimɓe min teskiti konnguɗi tengtuɗi ɗi ganduɗa aɗa haala e jomumen eyyi c'est parce que kono mbimam ni tan min kala jiɗɗo wague mboɗo yinma kala gonduɗo e wague mboɗo wondema kala mo wague liggodirta eɗen wondi gandirmi Moussa Bocar Thiam ko politique mais Allah waddi min woni sehilaɓe mboɗo wawi wiide noon woni Moussa noon woni Farba woni goɗɗo e goɗɗo mais foof sababu o ko wague Farba aussi la même chose foof mbimami sababu o ko wague kala e mabɓe mo jotodirmi politiquement ko sababu nde wague est ce que kadi haut et fort min gondumi koye wague jaɓanten ko Ibrahima Ablaye Dawoud hakkude mon holno ɗum wayi bon Ibrahima gandirmomi ko sababu nde wague kadi ha joni par ce que yimɓe foof humpani ɗumen hakkude wague e Ablaye Dawoud Diallo ko sehilaɓe no fewi de passage mboɗo salmina aussi Ablaye Dawoud Diallo ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo baɗɗo fayida par ce que min joddima kadi min kaldi ko heewi Ibrahima aussi c'est un frère ko jeune comme tout le monde qui a des idées qui a des ambitions des projets de projection à long terme donc koye on size min kaldata eyyi wonde yimɓe fof ko ƴewata ko ɓuural leydi ndi ɓuural jeunesse o ɓuural rewɓe ɓe et tout ko on banggue min cekkodiri ko ɗum woni hakkudema Ibrahima holno jiiruɗa gouvernement mawɗo leydi o 2012 2023 to banggue sukaɓe ɓamtugol sukaɓe eyyi aɗa andi yimɓeɓe duusi président Macky Sall kadi leydi ndi eɓe jiiɗimo no fewi saabu hande wat tan ko frustré ji yimɓe mettinɓe yimɓe ɓe jiyani koye mumen mais sa ƴeewi 80% e leydi ndi ene yiɗimo mais kadi politique ko continuité neɗɗo goto wawa wadde foof président no waɗi ko heewi o golli ko heewi mais ha joni tan yimɓen ƴeew continuité mais yo ƴeew ɓeydude kadi wallude par ce que hay hunde yonata hande hay so leydi ndi fof heeɓin liggey wodat ko manki so leydi ndi fof fewnnoma wodat ko manki so maaro ko ustanoma ha jaari bujjoy janggo wodat ko manki ɗum noon min ñagoro président tan ko yo ɓeydu jungo makko collaborateur uji makko ɗi kadi nanga hen ballodiren gam affaire o wawa rewde lawol tigi ɗiɗo duuɓi batte ndiɗi en batti yiide leñol ngol ene ƴette taw koye karalle kese ɗe e réseau sociaux ji ɗi woni weeyo e ɗum hol darde mon e ɗum eyyi par ce que kadi aɗa andi yimɓe hewɓe ne mbiya leñol mais ko kamɓe kutorto leñol ngol hutorakiɓe
mi anda sa faami ko kalantu ko reftu hen temedere neɗɗo hannde daro wima leñol min komi karante leñol walla min mboɗo darani leñol walla min leñol ngol jomum daranahi leñol ngol ko leñol ngol darani ɗum leñol ngol darani ɗum so probléme uji mbaɗi ni waɗa profito neɗɗo wawa dara tan komi leñol pose toi la question hikka wi an ko leñol mo wuuri a wi ko leñol aɗa wiya ko leñol holko gaddanɗa leñol ngol qu'est ce que tu as apporté de positif hol contribution ma e leñol andi moni fof to keɗɗa ɗo wonko mbawɗa nafde hande hay so tawi ko wiyeteɓe ko yimɓe daraniɓe leñol yimɓe mawɓe leñol je salue de passage hélas baba baydi mal e woɗɓe hande leñol ngol pulaar kala koɓe puɗɗi joofata soko pelle mum soko association mum soko ɗum ɗo mum ɓe puɗɗat mais yara. Et je me pose la question de savoir pourquoi kala dariɗo wiye leñol onon non mbawa wadde hunde taw ko leñol ngol mbaɗan ɗum yaara yeeso so ɓoyi tan ɓe dugda ɓe kaɓa ɓe ceerta moni fof ya lawol mum est ce que mawni kinare ala hen e ko wasde andude hoore mum tan aɗa andi hannde un certain parrain jogade ɗum 200 000 abonnés sur compte TikTok somi watti ɗo c'est quoi 200 000 abonnés woni holɗum wonani haydara kadi mawni kinare nde fof e ɗum ɗo ɗum an hay hunde la mbawanɗa hoore ma hande wireɓe ɗo leñol holmo jiiɗa wawni ɗo hoore mum hunde sa rokka ha yara sa waɗana ha yara donc mawni kinare ɗe ko ɗum woni ko fora wonde hen moni fof jippo ha wona less pooɗa heddiɓe woto ballodirɗon woto ko mbaɗɗon wawa naftude leñol ngol hande enen wiya ɗo influenceur ɓe ɓuuri million wonɓe réseaux sociaux goto fof so waɗi temedɗiɗi so eɗen mbawi soɗo ujunaji sappo moustiquaire nelten fuuta eɗen mbawi wadde ɗo hen ɗum ɗo coden ɗo hen je sais pas quelque chose ko ganduɗa hoore ma eɗen mbawi naftu toon naftore taw ko temedɗiɗi mais sa dawri ɗum ɗo janggo yaata ɓe ɓurnoɓe fodde yeeso mbawa wadde ɗum ɓe ɓen goni ɓe mbatta donc yimɓeɓe yoɓe mbattu wadde ko naftara leñol ngol mais taw wona ko naftara jomum e dow inde leñol ngol ken gasnuɓe ha laaɓi kono tan haalama ka no woɗi fayida no woɗi dakam men no fewi en batti yiide mawɗe leydi ne ɗanni do e waɗoɓe TikTok mais enen kamɓe men ɓe jahata koen noddataka hen te enen eɗen gandi laamu ngu en mbawa manda dal no potmi ɗum wirude eyyi par ce que hande men ɓe dal en jiitaɓe hen hande sa yi hande influenceur ni stade football ni lamba ni naggam ministre son o yaaha o naw ɓe ganduɗa ko waɗoɓe TikTok wonɓe réseaux sociaux kalanmami ko tan haal pular pullo kono mbimami ni tan naftorto leñol mais leñol naftorta hoɗum hande sa wi influenceur wonɓe walloɓe président Macky Sall minen kay walim dalimani min hen saabu minen min ñalata ko de vidéo ji ko faare Macky Sall so way kidi jamma ñal ana meeɗa ɗannade ɗannidade goto mabɓe sa yi hande jolfuɓe ne ɗanno koɓe rokkaɓe on possibilité ko leader aji mabɓe balliɓe ɓe jaa hande lawol ɓe daña lawol no ɓe jaari so jomum yeehi arta so yiiɗi ruttade rutto mais enen ɓe mbawa wallude au fait kadi sa on teɓade waɗi sensible ha ɓurti quoi on to mi yiiɗa yettade hen mais hande sa ɓornima wuttima ɓe mbiya ko politique ko dokkaɗo sa ɓorni sa dogni oto mbiya ko dokkaɗo sa ko mbaɗa fof mbiya président Macky Sall hokkimo sa waɗi vidéo ɓe mbiya ko biyaɗo yo haal anda sa faami kala ko kalɗa mbiyata ko biyaɗo yo haal ko joɓaɗo kalis yarani noon de yarani noon e hande j'interpelle directement yoɓe mballu darotoɓe réseaux sociaux enen daranoɓe par ce que neɗɗo wawa wonde réseaux sociaux ne daranoma so way kidi jamma e ñalawma yummum ne ƴette bamum ne ƴette pour yima ko probléme pour jotodira e ma ko probléme pour haalda e ma ko probléme firti on gonaniɓe nangue yooɓe gonanmo ne ɓuɓri ko ɗum ɗon te sa yi hande won fuɗɗi wadde frustré ene jaa ils ont raison hande arat ɗo e neɗɗo ƴeewa ɗum convaincre kalda e mum wima min ko mbaɗanmi toon duuɓi Allah mbaɗmi toon ndi e hunde gasani tew taw ko jomum alama o gonga donc yoɓe mbatti yimɓeɓe haqqillaji yoɓe mballu yimɓeɓe c'est très important Allah jarama gasi ha laaɓi ne weeli ɗum noon mbaynoɗa eyyi ko weltade tan bammodi kadi ça fait un immense plaisir d'être là e wiide fulɓe ɓe tan
yoɓe ketto Piindi TV yoɓe mbattuɗo haqqillaji maɓɓe kadi ko hen ɓe jeeya kadi neɗɗo haade ma mawninde ko goɗɗo o mawnin ko ma ho mbaɗe abonné mbaɗe like mbaɗon ɓe soutenir par ce que wallude ɓe woni wallude leñol ngol ko ɗum woni wallude leñol leñol darna hunde mbaɗa ɗum soutenir donc a weltanama no feewi ɗum noon tonggode temedere capanɗe joyyi e jeenayyi en mbiyata en mbaɗani respecté kala mo menoɗen invité ɗo de en mbiyata noon kadi en mbiyani noon kono jiɗɗen wiide oɗo koye ɓe ɓurɗen respectude e nder meccal ngal o waɗata ngal neɗɗo kala kono waɗa woto waɗ mbeɗo hen mi ala hen mbeɗo hen mi ala hen mi wiyata Allah joñotoɗa ha pellita sa felliti Allah tawtuma ko neɗɗo pelliɗɗo ko neɗɗo kadi mbo wona naafigi mbo wona mo ganduɗa dendinowo yimɓe kala ko haali sa ƴeewi nane makko ɗum noon en jettimo kadi ni nde o ari ɗo ngam notade en ɗum noon en beltanimo no feewi konngol mbaynigo noon jahaten ko ha toon to gollere golle Boɓel Saare Kamalinko ceerno ɗa ha mo gollere o wi sika tawi giɗo ma ina haale ko fewani sa wawa jabanade ɗum yawtu so wona ɗum a yantate haaloɓe ko fewani ceerno ɗa ha mo gollere o wi siko tawi giɗo ma ina haale ko fewani sa wawa jabade yawtu sa yawtani a yantat e haaloɓe makko ko fewani ko noon en beltanima omo ganduɗa ko Moussa Coulibaly gonɗo ɗon ɗo Diatar pewdanɗo en ɗum ɗo ngam yen mbad e jogorguel men caabi walla ko way noon ɗum ɗon kadi no wonde omo ganduɗa ko Hamidou Ba gonɗo toon to Wourossogui ɗum ɗo ko nelde ɗe nelde ɗen no waɗi fayida no feewi heɓtinde neɗɗo e ko waɗata ko woda ko mbaɗanɗa ɗum ɗon kadi ko teddugal Pulaar wi ko teddugal juuɗe guerte kono no ƴakko kecce Mouhamed Thioubou walla mbiyen Star ko ɗum o lolliri ɗon ɗo tareji ko suudor ngana bawɗo kadi meccal mum no feewi en beltanimomo en calmini Oumar Alhaji Kalidou Alhaji Amadou Hammirou walla mbiyen mbo chef de village ko noon kadi Dieng Oumar Midia gonɗo toon to dowlaji dentuɗi Amérique to caggal to ko Djibi Dieng e Abouba ko ɗo mbaynorten ha saaha goɗɗo taw wonno koɗo men ko Moussa Ndiaye lollirɗo PARRAIN Allah jarama on jarama a weltanama